babu witti dambugal jeetata ɓangal ka mulakhasul fiqhu fi daf'i hina yewta en fi kuntingol ngol ila Masdalifa yahugol Masdalifa wal mubit e walagol fiha Muzdalifa wa daf'u e kontingol min Muzdalifa iwta kadi Muzdalifa ila Mina yaha Mina wa amali yawmul eid e gollel watte ɗiñande julde musiɓɓe julɓe ba'da ghurubi shamsi ɓaawo mutugol nange yadfa'u al-hajj hajjiyankejo on kontinay min Arafa o iwa Arafa tunnon ila Masdalifa o yaha Masdalifa bi sakinatin wa waqarin o yara e dejere e makko bayagal li qawli Jabir radiyallahu anhu anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam falam yazal nirado serano waqifan be dari hatta gharabati shams ha nange muti wa dhahabati safra boderi ndi yehi galilan seeda hatta ghabal qarasu ha ko duwoni e daneri ndi wirni ndi muti wa ardafa be jokkindiri non yaadu mabbe ndu usama khalfahu ino bawo mabbe afwan wa ardafa usama be iwtiniri usama khalfahu bawo mabbe wa dafa rasulullah sallallahu alaihi wasallam ne laado Allah kontini yandum wa qad shanaqa lil qaswa'a yani naqatahu ngeloba mabbe ban azimam bi mana wa qad shanaqa gomdi hoyitinama lompinanama lil qaswa'i ngeloba mabbe ban azimama boggol mabba on yani naqatahu ngeloba mabbe ban azimama boggol hatta ina ra'sa ha hore mabba on la yusibu mawrika rihlihi hino memude nokku teppene laado den wa yaqulu hibe wadira hibe ebbira hibe makira be yade jungo mabbe limuna nyamongo hibe wadani be ayyuhan nas as-sakina hey yimbe jama wade doy fa hakada kuni yanbaghi haniran lil muslimin julbe ben as-sakinata dejere war rifqi e yurmondiral indal insiraf sanga ka woncitagol min Arafa iwa ka Arafa wa alla yadayagu e kadi nde tawata be bittinta e khwana musibbe mabbe al hujjaj hajjiyankobe ben fi sayrihim e nder yaadu mabbe no wa yarhabuhum be yurmebe e bi muzahamatihim sabu biyugol be wa yarhabuhum sakko be ƴeŋina be bi muzahamatihim be biyugol be watta dum wa yukhayyifuhum awa be foygintinana be bi sayyaratihim otoje mabbe den wan yarhamu dha'afa ende be yurmete luube e nayebe wa kibari sinni e tobe duubi wal mashata e seppobe be mara masinji ben wa yakuna latu al hajjungun hala daf'ihi ko sanga iwgol makko min Arafa iwa ka Arafa ila Masdalifa iwgol Masdalifa mustaghfiran wa yakunu latu al hajjiyankejon hala daf'ihi fewndu iwgol makko min Arafa ila Muzdalifa mustaghfiran hada ko wondo ida astaghfirullah li qawli ta'ala thumma fidu riftiyare min haythu afada an-nas yimbe be yarata non wastaghfirullah inna allaha ghafurur rahim wa sumiyat Muzdalifa don wi'irama Muzdalifa fi honno bidhalika sabudon min al-azdilafi sabudon non ko battondiralji e mobondiralji wa wal qurbu bi mana dum ko battondirgol lenal hujjaja sabu hajjiyankoɓe ida afadu siɓe gayni min arafatin immorde arafaji ɗin isdalafu ɓe ɓattodiroyay ilayha faade Muzdalifa ɗon ay tagarrabu ɓe ɓattodiray wa madaw ɓe yaha ilayha faade ɗon ko ɗon si ɗon wi'a Muzdalifa wato samma aydan no wi'e kadi jam'an ka moɓodirte lijtima'i nas sabu moɓodirgol yimɓe ɓe mbiha ɗon wato samma no inne kadi bil mash'ara al haram mande hormantene nde قال في المغنى بوي كمغنى وند وللمزدلفة نودا المزدلفة 3 أسماء عند تت مزدلفة وجمع ومشعر الحرام ويذكر الله أنت جانتو إن الله في مسيري عند رياض ما كانوا إلى مزدلفة لأن سبكم في زمن السعي هم عند جمعان يهوغل إلى مشاعر فاد سوير ما تدند لغوي والتنقل eggugol baynahuma hakkunde majji fa idha wasala so hewti ila Muzdalifa salla biha ujula dum al maghrib wal isha jam'an hawtindirgol ma qasrin wondude rabbin dingol al isha geje den rakatayn darridi amma futron kany ko dadde tati
bi adanin wahidin wa iqamatayn wonnude noddinandu woturu darnanduji ɗiɗi li kulli salatin julde kala iqamatun noddinandu kono ko kanji ɗiɗi kala kafata noddinandu ndu wa dhaka ɗum qabla hattihi rihili ko adi o firtude dongal makko ngal li qawli Jabir sabu ma ko Jabir radiyallahu anhu yasifu taymo sifo fi ila nabi golle nelaɗo sallallahu alaihi wasallam hatta al Muzdalifa ha nelaɗo hewti Muzdalifa fa salla biha ɓe julɗo al maghriba wal isha bi adanin wahidin wa iqamatayn thumma ybitu refte ɓe wali bi Muzdalifa hatta yusbiha ha weeti wa yusalla ko ɗum woni o juula li qawli Jabir wonande mako Jabir on toujours wonde thumma taja refti nelaɗo waluno refti waluno rasulullah nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam hatta tala al fajr ha fajri on feeri fasalla al fajra be on tigi juula subaka hina tabayyana lahu subutu mande subaka on bangani mo wonde heewi bi adan wa iqama sabu noddinandu wotru dannandu wotru wa Muzdalifa kadi kulluha fop mudum yuqalu laha hino wawe wi'ede mash'arul haram mande teddunde wa hiya dum ma bayna ma'azamiyun ko ma bayna ma'azamiyu ko konkon hakkunde ma'azamiyu arafa ila batni mahsara haka nokkure wetende batni mahsara wa qala sallallahu alaihi wasallam la maki wa Muzdalifa kulluhu fokmum mawqifun kakadarete warfa bante an batni mahsara pottito don batni mahsara don ko yon pottito don wa sunnatu sunna an yabita konde on tigi walata bi Muzdalifa ila an yatul al fajr ha fajr on fera fa yusalli biha o jula don al fajr subaka fi awwal al waqt karani bagot thumma yaqifu biha refti o daro don wa yadu o du'o ila an yasfara ha hento thumma yadfa refti o kontina yando ila mina qabla tulu'i shams ko adi nange fudude fa in kana silatike si olatike min ad-da'fa ko jiado e luube kan nisai wana sonna be ni wasibiyane e pay ko e mawbe nayebe ma nawnube wana hawme ko nandi tatay be fa in wara kon ya juzu lawno dagano on tigi an yataajjala nde o hawjata o atto yimbe ben nde o hawjata fi dafi kontingol yaadu min Muzdalifa o yiwa Muzdalifa ila mina o yaha mina idha ghabal gamar si lewrundu muti do yo kun wingil fokkutu deparude wakadhalika ko anoni kadi yajuzu ino dagano liman yali wonande on hikkido amru da'fa fiyake o do luudo min al aqwiya imurde tidbe heditiben an yansarifa ma'am de be yadata e mabbe ko gonga enen de way wonde ha ka bijo bimbisi weti kono baade wondi e nayejo ma nawnudo ma paykun accutugol kankon tun kadi kun yaha ko ella kankul lesi kun yahali nini ko ella donc hara en yaada e makkum baada muntasifil layl baaw jemma on fekki hakunde amma la ya alladhina amma ben dolnube tidube laysa ma am du'afa be wonda e luube fa inna wara ben don ko hani kon yambakhilam no hanani be alla yakhruju de be yaldata min Muzdalifa be Muzdalifa hatta yatlu al fajr ha fajr on fera fa yusallu biha bi jula don al fajr subaka wa yaghfu biha be daro don ila an yasfiru ha hentanobe fal mabitu wal gongol bi Muzdalifa wajibun ko waddi don min wajibatul hajj ya don e waddi di hajjudi si onara ko ganto la yajuzu dagota ko tarku accugol don liman ata ilayha wonande on ardo Muzdalifa qabla muntasifil layl ko adi jemma feccude hakkunde amma man wasala ilayha amma on hewtudo don baada muntasifil layl baawo jemma on fecci hakkunde so hewti fa inna wara on do yujisiuhu hino yonana mo albaqa heddagol don fiha albaqa heddagol fiha Muzdalifa don walau kana qalilan haysi ko seeda wa in kana silati kanon al afdal lahu wa in kana silati kanon al afdal lahu ko buri mo mojjande kon an yabqa kon do heddoto fiha Muzdalifa don ila tulu'il fajr ha fajr on fera wa yusalli fiha ujula don al fajr subakan wa yad'u ud'u ba'da dhalik lala fil mughna hibe yewti en mi andas ko deftere wi'ete mughna mastay woni ko livre histoire ton enele ko deftere hebe yewten enden mayre wo wa man lam yuwafiq afwan wa man lam yuwaffa kala on motawata hunnali hewtali Muzdalifa illa fi nisfil akhir siwana haka sakkitorde feccere sakkitorde min Allah limorde jemma kala mo hewtali Muzdalifa haka sakkitorde jemma fala shay la yara on defakimo lianna sabukan ko lam yudrik
o hewtitaki juz'an gebum min an-nisfil awwal immorde e feccere aranere nde falam yata'allaqa bihi haray yowitaki e makko hukmuhu nyawre munde wa yajuz no dagani li ahli al-a'dhar yimbe gantoji ben tarkul mubita accugol non walugol bi Muzdalifa kal maridi wono nawndo alladhi yahtaju hatto jindo ila tamridi faade nawnare makko nde fil mustashfa yawgol kalabtani waman yahtaju yon hatto jindo ilay faade mud al maridu nawnare nde li khidmati fi yawgol o heba ko kurkanomo hotugol heba ko addana mo ndiyan ko wallinamo o nyama wa kasakati e wano yarnobe ben wa ru'atu e aynobe ben yarnobe mana ko servo be ndiyan aynobe ko occupibe ben hino ayni لأن النبي صلى الله عليه وسلم رخص ونينانو لرعاة أينوبهم في ترك المبيت أكيغولون وعلى غولون فالحاصل تيجي تيجي أن المبيت نوالا غونغول بمزدلفة واجب كواديدو ناني من واجبات الحج مرد وادي حجين لمن وافاها ونند اون هيوتو دون قبل منتصف الليل قادي جم اون فيتو دي حقونه لأن النبي صلى الله عليه وسلم بات بها ووالي دون وقال بماكي لتأخذوا عني يتي ان manasikakum dewe hajju mon de mi mana ndare no mi wadi hajju on non warno no awlene laado kono wardi kambe be walno don wayna ma obiha ande ko daginana addafu kontingol yawgongol baada muntasifil layl baaw jemma fecci hakunde lima warada ko sabu konko jol fi mudum na rukhsati imorde newnangol be marbe di ngantoji da to mayadfa refti kanko ajiyanke jon o kontina qabla tulu ishamsi ko adi nange mutude ila minan wa yahmina li tawli umar sabu ma ko umar kana latake awwalul jahiliya arande jahiliyan ko ben tayi la yufiduna taybe wala tano min jam'in immorde Muzdalifa wandi no wi'e Muzdalifa no wi'e jam ne hatta tay kambe be wala tan don hatta tatlu ash-shams ha nange ngen fuda wa yaquluna be inna ashraga sabiran weti moja kima nughayyar bimana weti wa nufala den yo sansor wa sabirun sabir ashraga weti sabiran sabir bimana sabir weti sabir weturi kimanu ghayyar ko honno waweten sansirde wa thabir ko yete thabir ismu jabalin ko inde fello yutallu illitingo ala Muzdalifa e hore Muzdalifa be nawa awa wa ko yeten do awa fello kakuli ma hentinike ma monni mba hentinike enen be lagine do yukhatabunahu be yewta dum ay li tatlu alayka shams fi yo nange ngen illito e ma hatta nan sarifa ha woncito den fa khalafahum lundi be non joni annabi sallallahu alaihi wasallam fa afada kanko kontini yawgongo qabla tulu shamsi ko adi nangen fudude wa yadfa kontini wa alaihi tawahina fawi ma kanko ajiyanke jon asakinatu dejere fa idha balagha so hewti wada muhsirinde ainde wi'etende ni wa wande wadun ko ainde bayna Muzdalifa wanda ko Muzdalifa wa Mina yafsilu aray o sendindiray ko nden ayde don yafsilu won ko sendidir ko de won kerongol ali ko baynoma ko ne majje wa huwa nde do laysa minhuma nde jeyaka Muzdalifa nde jeyaka Mina fa idha balagha hadha alwadi so hewti nde do ayde asra o hittina qadra rumiyati hajarin embre ka hayre ferete embre ko goddo daroto do fero hayre kande yanata don mana hella wanu 10 meter legoy ma 20 meter o gunda dum don wa yaquda hasal jimar o hocca koccuje jimaruru ndum min tariqihi kalawal makko don qabla an yaslamina ko adi hewtede Mina taw hocci kaaje jeedidi ma dum koccuje jeedidi hada huwa al-afdal ko don ko buri mojjude kon aw yaqudahu ma hoccade min Muzdalifa ila Muzdalifa to aw min Mina ma Mina ma hoccude de Mina ma hoccude Muzdalifa kono ko hocci golde ka ayde da ko don buri mojjude wa min haythu akhadha al-hasa kala ko hocci koccuje den jaza ino dagi le gawli ibn Abbas sabma ko Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا دماكي غداة العقبة دوغنغول كعقبارو وهو دم على راحلته وهو ركانكو وند نلاد الله صلى الله عليه وسلم ماكي غداة العقبة دوغول كعقبارو وهو تاكانكو على راحلته مكاورن بداتيري مكو القتل فرانو لان الحسا كوچو جدن اوكان القتل حچنان الحسا كوچو جدن falaqatu lahu mi hoccani mo sabah soyatin koccuje jiddi waya hasal khadfi don ko koccuje feretedden
fajala wonti kanko ne laado yanfuduhunna imo honkade fi kaffi kanewre makko ittan dugu ngulligol kon non ko alda e wuttugol wa yaqulu be maka amsala haula'i awa ko sifa de do farmu woni ko fampoto don ko sifa de ko ciuje do don ferade summa qala refte be maki ya ayuhan nas iyyakum hadiyon wal ghulwi fi intingol fi din ka dina fa inna ma ahlaka man kana qablakum ande ko halki ben aditinobe al ghulwu ko fi intingol fi din ka dina fatakunu lato al hasatu ko ciuje den min hasal jimar ko jiya dum e koccuje e jimari dum bi hajmi hubbatil baqla'i sabu hajmi gabbe baqla'i den akbara ko den don buri mawnude min al hamsi dalilan immorde di ko wiete kon hams ko gabbe go ko habbatu baqla'i den ko gabbe baqla'i den akbara buri mawnde min hims immorde ko wiete kon hims dalilan seda wala yajzi'u yonata arramiyu feragongol bi ghairi alhasa ko alda e koccu yabbugol goddum go fero masalan dabbugol kaaba jamaati gaaje lowa ka jiba mu ya fero dum hana wala bil hasal kibar wana kaaje jane hatta tusamma hajaran ha tawata wi'ete hayre koccu hoccure den janda hata de do sawi inde ko hayre wi'atande lenna nabiy sallallahu alaihi wasallam arama bil hasa sughar koccu to so ko won ko feri wa qala be makil khudu anni manasikakum yette ande we hajju mon fa idha wasala ila mina suhibti mina wa yakun mina ma baina wadi ko konkoni hakkunde de do ayde wetene muhsira ila jamaratil agaba haka jamara agabaru dhahaba wa yaha ila jamaratil agaba haka jamara agabaru wa yandun akhirul jamarati ko ndoni sakkitorde jamaraje den mimma yali makka hikkindu dum makka wa tusamma hindu e al jamratul kubra jamararu jandunum fayarmiha o fidan dun don o fero dun don bisabi hasayatin ko cuji jeddi wahidatan bada wahidatan harako wotere wona fero dugol de fu ene nga melo mengo bada tulu ishamsi baw nange fudi joni e wayam tadda zaman ar-rami hino fonti non jamanu duwa do ferede on ilal ghurubi ha nange muta ha ka mutal nange no fop ferete wala budda fereo ala an taqa nde yanata kullu hasatin kala koccure fi hawdil jumra e nder wendu jamra ndun der ton mi mana e der dingira on der ton ta ko der ton de yani sawana fatata istaqarrat fi nde nyibuno ton aw saqatat ma nde yanuno ba'da dalika bawdum ko tawton ko der ton de cikki fa yajibu no waddi alal hajji do hajiyanke jon an yasubal haswa e nde o mawlata koccuje den ila hawdil jumra an yusawwibal hasa nde o fewnata koccuje den koccure den so ferikende nde hulanta o fewna ila hawdil jamra kan der wendu jamarare nde la ila al umud wana ka tugalal la ila al umud al shakhis wana e ngal do tugalal neddo yanke yagal fa inna hadha al umud ngal don tugalal ma buniya ngal mahiraka li ajli an yarma fi yongal fide fi ka fere ngal mahiraka fi ko fide ko ngal mahira ko yo andingol en ko der don koccure den libete on nani ka walaysa huwa mawdi'ur rami wona ngal tugalal woni nokkure duwande fidede den wa inna ma buniya ande ko ngal tugalal mahira li yakuna ko fi yongalun alamata mande alal jamra jamaraje den ka ferete don ko yo ande ko do jamraru ndu won wa mahillur ramyu nokku ka duwa ferede don huwal hawdu ko wendu mahandu don dum bi mana tumbere tuddere den don ko maha don kon wada wano nyaawendu ko der don woni ko ferete nawas ko hulangol ngal to galal fidangal haajumen ala fidugol ngal falaw darabatil haswa sinno fidiri de do koccuje ilal umudi faade to galangal watarat de wiiri koccure ndin wiiri walam tamurru alal hawdi koccure den yantali rewali yanti kander wendu to lamto jisu hara yonal masalan mo hulani tugalangal ferike tugalangal koccure den tappike ka tugalal arti yanti tiba hawga haray odo ferake kawdo a ferede don ko do wadi sinangal tugalal woni ko hulante koy on tigi fero tun kander dingira ittiri hurgado ittiri howado yo fere on fami ka ko der don ko ferete
wa da'afatu lowdo wa man fi hukmihim e ben wonbe nyaawore bedo yarmuna bedo be feroto tugalanga afwan bedo yarmuna be feroto koccuje den baada muntasifil layl bawo jemma on fecci hakkunde wa in ramasi be ferike kadi ray si ferike kadi ghayra da'afa harawna lowdo on baada muntasifil layl bawo jemma on feccude hakkunde toujours ara ajza'ahum dhalika dun no yonana be no dagi huwa khilaful afdal kono non dum do luto ndidi e ko buri ko mojjude dey fi haqqe mabbe on kambe na dum ko buri be mojjande ko se be wadi no selli kono ko buri be mojjande kon ko feragol adi dum wa isannu no sunnina alla yabuda nde fuddorta bi shay'in hay e hunde hina wusulihi sanga hewtugol makko ila mina taw fuddo wadugol hunde qabla ramil jamratil aqaba ko adi o ferade jamra aqaba rum lenno sabu ko dum don tahiyatu mina won hiwro dum mina dum no wawa mo naati ka julirde nayo jodo hawru ya darde didi dum da kadi kono wa istahabu no yida an yukabbira ndo habbirta ma kulli hasatin wondude kala ko curende o feroto wa yaqulu inna allahumma ja'alhu hajjan mabruran wa dhanban maghfuran Allah wadanan dum do hajju diggudo jabado e bakkatu yafaado wala yarmi wana ya fero yawman nahar nyande donking ghayra jamratil aqbarana jamara aqbarum wa hada dum do mimma ikhtasat bihi ko jiadum e ko hertina dum an baqiyatil jamarat dudo ko jiadu e hertina nandu dum e gayi jamaraji hedditide den summa ba'da rami jamaratal aqaba refti bawo feragol aqbarum do al afdal ko buri mojjude kon an yanhara kondo hirsata hadiya onel dari makko ne in kana silat fa yajibu alayhi waddi makko hadiyu nel dari tamattu on sabu wadugol makko tamattu aw qiran ma wadugol makko qiran fayastarihi o fawtin fayastarihi o soda mummunte on wa yadbawu hirsamo dammil nagge geloba wa yuzi o senda lahma tew mungo wa ya'khudha minhu o yetta mudum qisman gebal sedali akula min fi o nyamudum thumma yuhalli garasa o refti o femba hore makko ne o kasira ma o kuwa fo o rabbindina wal halqu kono ko femba gongol afdal buri mojjude de li gawli ta'ala sabu dalol Allah muhalliqina ru'usakum harakum fembube koy mon dengo mo kasirina harakati ko rabbindimi ay ko femba gongol Allah de jantade wal hadith ibn Umar sabu hadith Abdullah ibn Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam halla garasa be fembono hore mabbe ne fi hajjatil wada kaaju sakketoro muttafaqun alayh wada sallallahu alaihi wasallam e kadi ne laada Allah du'anike lil muhalliqina fembi be ben salasa marrat la bitati walil mukassirin be du'ani mekki be ben marra wahidan de wotere fa in kasara si on tigi mekkike wajaba harayno waddi an ya umma jami'a rasinde hubintinta horende fop ara horende fop kupete hada kala lebol tajete wala juzi yonata alegeti sara rabbi dinorgol ala baadi yoga e horende mekkira lada aw janibi madum sengogo minhu imorde sen horende fagat pet mekkira lada acca lada ra en do yonata tay o mekkay ko be horende fop mekke dum wadi ko buri rabbude kon ko fembagol ligawli ta'ala muhalligina ko be fembu harakon fembe ru'usakum ko e mon den e fop na sengo o mukassirin e harakon rabbi nimbe fa dafa al halq dunyugol femba gongol watta kasire rabbin dingol dum do ko dunya dum hubintina ila jami'i ra'si hawrande fo wal maratu sunnajon yata'ayyan hino toddi fi haqqi makkon kanko watta kasire mekka gol kanko hayso fembaki wona ada sonnajo fembagol wadugol dalare dum wona ada islam wona culture sonnajo non wona fina tawa makko non ka islam yan takassa wononde o tajata min kulli dafiratin e kala morgol qadra an malatan embere gujum hondu li hadis ibn Abbas marfu'an laysa ala nisa'il halaka fawaki sonna ben fembagol de inna ma ala nisa'i ko fawi sonna ben at-taqsir ko rabbin dingol rawahu Abu Dawud ko filli hadisan wa Tabarani wa Daraqutni wa li anna al-halaka yasabu kadi femba gongol fi haqqi nisa'i e haqqe sonna ben muslatun ko hunde boldunde kanunde non menen sonnajo no hitti ami ha fembo so fembike ara labaka e jongo aden faamu do dina wa in kana silati kanu ar-ra'sul mar'atu hore sonnajo ghaira e madfurun wonande morande jamaato haray ko yo mobindir sukundu no fop modum tamandu ka jongo wa qasat mekka min atrafi sara mayron qadra un mulatin embere gujalul haray ko mobindir go sondu no sukundu no fop yatta sisor jede mekka embere gujum hondu hore hon kulliba
stay non mori haray murkun kala mekkete o sanno ino sunni nana liman halaga onan don fembida o kaswara ma mekki akhdu asfarihi tajugol kadi pedali makko din wa sharibahu e yarirdi makko din ko doni lebi wondi din ka hore tundu dowru wa anatihi lebi leynoki makko lebi suudi di makko din ka ley wuddu wa ibtihi lebi leynoki makko din wala juzu law daganta ko mo an yuhalligande o fembata lihiyata ware makko nden de ye ware fembetaake ware memetaake musibbe julbe terte bayden aw ya usama o mekka shay'an seda min ha e ware nden o landaka dum fiw o nelaka dum li anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam amara o yamiri bi tawfiri lihiya wil findingol ware nde wana habe hadi an halqiya fembu gonde wan akhdhi shay'in ha hay tajugol seeda todena min ha e mare hibe hadi wal muslimi juldo yamtathilu awale ko yo dofto ma amara bihi nabiyyu kon kan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yamiri wayitani bo ito mana ha no kala ko ne laado hadi wal hajju yanke jom awla bi dalika kanko buri handude doftagol ne laado lianna sabu kanko fi ibadati mo nderde wal janal fewndo non wa man kana kala lati do norra asaw hore makko ne laysa fi ala mayra sha'run sukundu kal haligi wano adem mo dalare telende hore ne fop ko dala awilladhi ma umman da hore ma lam yunbitu lahu sha'r sukundu fudanali mu aslan ha hande nafi bay on yi aligo ino wodi mot ade motata sukundu fudali ha hande andi ko woni wo wi'u an ayi ali ta wi'u hunde kari ala amara ko hundu ko parce que a jindali yida aduna on fu wa huwa asla ko du woni labudo hore fa inna hara odo kon no warata yamurrul musi are ko rewnu go raso waron ala rasi kawre makko pembere ton yettugol tondo siwangal madum raswaro madum lanseti on ngasa hore makko de anda ala ko iwa kono ko hollugol Allah sino tondo o fembayn li gawli sallallahu alaihi wasallam sab makko ne laado ida amartukum hey sim yamiri on bi amri yamirore fa'tu minhu arde yamirore de masatatum embere no wawir don soma badarami jumratul uqba bawo feragol jamra aga barunu wa halagara asaw e fembagol hore den aw takusiri mara bindingol de yakunu haray o latiki hande kadi kada halalahu gomdi dagane ke kullu shay'in kala hunde harrama alayhi harmononde hore mayre hore makko bil ihram sabu hurmina gongol min at-taybi morde parfum wal libas bonater wa ghayri dalika eko na dum illa nisa sona sonna ben yidugol makko e bego makko o habboto dum don taw hawjam dum musibbe julbe li hadith Aisha sabu mako nene Aisha radhiyallahu anha e make idara maytum stayuni on firik wa halaktum on fembik faqad halalakum ala daganikum at-tib wa thiyab parfum e concinyo adi wa kullu shay'in e wadugol kala wonde ko rabbi kon illa nisaa sona yidugol le sonna jom rawahu Sa'id wana jatama nene Aisha kanat belatike e be make kuntum latike utayyibu rasulullah mido parfayno ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam qabla an yahrima ko adi be horminade wa yawman nahar mido parfayno be kadi nyande julde donken qabla an yatufa ko adi be wangade bil bayti kasudu bitibin parfum fi moni misk tiri misk muttafaqun alayh nene Aisha ko sonnajo finudo sonnajo faamudo battodo modi mum sancano modi mum parfano modi mum loto modi mum ngaño modi mum fijiro modi mum koni nene Aisha shifori awa sonnajo fo sonnajo so wona yidado e jungo modi makko yidado ka Allah mo bibbe mum barkata kanko kadi o siforay stayuni an ko modi mato anto abattike motuma onodduma matuma o jeejuma ma wurituma o kontuma tuma o yenuma matuma o kambama an hulbinani kema haraya o marsanalima an anebay wonde barnya an bibbe ma nebay fuyude luttirani ane bay lettade kadi la hara yo Allah subhanahu wa ta'ala dandu e haray mi watti on darsu e sokeje modon onon bandirabe an jentibe lam wa hada huwa at-tahallul ko dum doni dagintinande al awwal aran siyama kari daginte ke daginande aranere ko dum do wa yasulu bi ithnain himo hebira daginande dimmerende min salasatin sabu hugol biji tati kadi ramu yu jamaratul agaba yawgol fero yu jamara agabaru ndum wa halqu e fembagol aw tabsirun ma du rabbin dingol wa tawaful ifada e wangandu wayri tordundum ma sa'i
wondude yahugo ngol hakkude safa e marwa ba'dahu ba'mun liman alayhi sa'i wonande on mo yaadu fawi hoorem haray hande kadi wa yahsulu o hebi hande kadi at-tahallulu sani dagintinande dimmere den khalas lanni hay bengo makko joni dagani kemo wa wa tahallulu kamilu ko doni daginande timmunde den tis bi fi'li hadhihi salasati sabu gollugol dido tati kulli hadi fop فإذا فعل سوه يديد حل له ورا دغان كم كل شيء كله هند حرم حرمون عليه هور مكو بالإحرام سبكو حرمني حتى النساء هاي سنة بين ثم بعد رمي جمرة العقبة رفتي باو فرغول جمرة العقبة رنو ونحر هدي فم بغول نل هيرسغول نل دار مكو ني وحلقه فم بغول مكو او تقصيره ما مكة غول مكو يفيد إلى مكة ما يود مكة تنم فيطوف وانغو طواف الإفادة وانغور دوين رنو ويسعى يها بعده بعضهم بين الصفا والمروة إن كان صلاتك متمتعا كو متمتع أو قارنا ماكو جول كندر أو مفردا ماكو ودين دو ولم يكن لا تاكي سعي يادو بعد طواف القدوم باو ولم يكن ستوي أو يهانو ودانو ولم يكن تاي أو لاتنو كي سعى أو يهينو بعد طواف القدوم باو وانغاندو ardir dundung hewtitir dundung amma in kana al qarina amma silati ke jolkindir don awil mufrada ma wajjin don sa'a o yeino ba'da tawafil qudum bawo wangandu ardir dundung fayno wara no ndun don yakfi dalika sa'yu ray ndu yaadu don yonimo ndu yaadu al muqaddamu ardinandu don fayaqtasir ora min dinoto ala tawafil ifada e wadugol wangadu way non dundung khalas wa tartibu hadhihi al umur jokkindir gol dido al haliji ala arba'ata nayi ala hada namti koy downdi yubbodi do koy dow o composition do go rami jamaratul agaba feragol agabaru ndo summa nahar al hadi refti fem hirsugol layyaw thumma halq refti fem bagol awi taksir ma mekka gol summa tawaf refti wangagol wasa'i e yahugol hada tartibu jokkindirirgol ni sunnatun ko sunna walaw khalafahu so lundindiri dum non fagaddama ba'dun ba'da hada o ardini yogay dun ba'da hadal umura o ardini yogay di fiyakuji do ala ba'da e dow dida bi mana so wadi kadi le corko carka o adori dum da sakkitini nda ma o adori dum da sakkitini dum da dum kadi haray fala haraja la illa fawakim lianna sallallahu alaihi wasallam sabune la do masu ila be landano ka fi hadal yam enden nyalande de be haji an shay'in hay hunde guddima adorande wala akhara wana nettinanande illa gala sinabe maka he ifal yahu wala haraja illa ala lakin skoni tartibuha rewnindirgol no wi'irden ni afdal ko dum buri moddude li anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam rattabaha kadhalika kono ni be jokkindirirno wa sifatu tawafi sifa wanga gongol bil baiti kasudu annahu no kanko yabtadi o fuddora min al hajar al aswad ka hayre balere nde woni don ko don o fuddorta fa yuhadi o ara ha o feno ndira e matte net si o busa wa istalamahu o memirande be yadi jungo makko ngon si dum fere dum hebike ben ya masawde o memirtande be yadi lumna jungo makko nyaamo ngon wayo gabbilahu o nunnonde in am kana sinewike de sinewaki yo konti fa illam yumakkinu makkana sinewanaki mal wusula hewtugo lil hajri faade hayrene li shiddati zahama sabti dugol bijjondirongo fa inna kanko yaktafi ko yo yonitor bil isharati sappa gongo ilay faade hayrenen be yadi jungo makko ngon wala yuzahima haraw bijondiraka listilamil hajar fi gol tum mema hayre den aw taqbilahu manun nagolde wa yaj'al al bayta wa watti rasulu kabanu ala yasarihi kajungo makonano thumma yabda ash-shawt al-awwal refti o fuddo sagara arano on wa yashtaghilu haray musokolini tusur bi dhikri wa du'ai aw tilawati al-quran aw tilawati al-quran fa idha wasala suhiyati ila rukunil yamani kasubundu nyamuru istalamahu o mema dun don kadi in am kana sinewiki wala yuqabbilahu unnata ko dun don de ko hayre den non nete wa yaqul o janga bayna rukunil yamani hakkunde sobbundu nyamru wal hajar al aswad hayre balere den rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar fa idha wasala suhiyati ila al hajar al aswad ka hayre balere fagado tammara timmi ashatul awwal sagar arano haray ko don o fuddino ko don kadi timmi fastalimal hajara tuzur o mema hayre den so hebi fere aw yashiru ilay ma sapponde o yabda ashawta thani o fuddito sagara dimmo wa hakada kuni o gerdata hatta yukmila ha o timmina sab'at ashwatin wangande jeedidi wa ishtaratu sart itina li sihhati tawafi
sabu sellugol wanganduji salasati tatiji ɗin ashara sartan sartiji tati ino shartina sellugol attawafu wanganguji ɗin salasata ashara sartan sartiji sappo e tati hiya koni ɗin al islam go hara on tigi ko julɗo wal aql on tigi no mari hakkil wan niyya ko anniya waɗina o forsaɗo wa satrul awra hara mo suuɗi awra makko wa taharatu mo wonde salligi wa takmilu saba e timmingol jeeɗiɗi na so wangi ke jeego wara timmali wa ja'ala al bayti wattugol sunnu an yasari kanano makko wa tawaf e wangagol bi jami'il bayti sunnu fara na yawgol hada turna arta bi alla yadu khala nde o natata fil hajar e hayre nden aw yatufa ma wango ala jidarihi ka hore jimbal kaaba on wan yatufa ende o wangoto mashan hara ko wonɗo seppude na o waɗɗiɗo few malgo durati wondude taganede say non o wawata aray mo wawi bambede ma o waɗɗo wal muwalata e jokkidirgol bainal ashwat hakkunde sagaraji ɗi mo wangi ke ɗiɗi jooɗi ke fotike ɗon kadi aray sellali illa idha uqimati salat so wona julde nden darne aw hadarat janazatun ma fure presanto fa inno aray kanko o are tay yusalli o juula wagutu on ko wagutu on hecci fof ma o daro ha fure on feƴƴa thumma yabni refti o ara o maho o kontina ala madin e dow kontingol min tawafi e wanganduji makko ɗi mbaɗa an yasta'anifa ɓawo o darnino ashawtu sagara alladhi on salla mo juuluno fi atnaihi hakkunde mum wan yatufa sappo e ɗiɗi on wan yatufa ende o wangoto dakhil al masjidi ka nder juulirde tati on wan yabtadi ende o fuɗɗorta min al hajaril aswad ka hayre ɓalere wahtama bi o timminira ɗon ɗiɗo sartiji sappo e tati ino sartina fi sellugol wanganugol yalla niwine en timmingol ɗum thumma ba'da tamami tawafi refti ɓawo timmugol wanganuno yusalli o juula rak'ataini non darɗe ɗiɗi o laftal ko ɓuri moƴƴude kon kawnuhuma ko laatagol e khalfa maqama ibrahim ko ɓawo darode annabi ibrahima nden o juusu no dagi noon an yusalli ma nde o juulata ɗe ɗiɗi fi ayi makan e kala nokkure nde o heɓi feere fil masjidi e juulirde nden aw fi gayri ma e tana juulirde nden min al hurum yo taw tunka ka nder hurum ton o ma ɗen darɗe ɗiɗi kadi naasi ko ɗe farila sunnatu muakkada ko ɗe sunna tentinaɗe noon yaɓuraw ko o jangata fil ula ka darde aranere ba'da al fatiha ɓawo gayni fatiha ko qul ya ayyuhal kafirun wa fi saniyati ka darde ɗimmere ɓawo gayni fatiha qul huwallahu ahad thumma yakhruju refte o yalta non direct ila safa o yaha safa liyas'a fi o yahu baynahu wa baynal marwa hakkunde maggo e marwa fa yarda o ƴawa ala safa e hoore safa wa yukabbira o habbira salasan wa yaqulu wa la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu bi yadihi alkhayr wa huwa ala kulli shay'in qadir thumma yanzilu refte o jippo min as-safa muttajihan hara ko fewtoto ila al marwa wa yakuna bidhalika laato ɗum ɗo kad bada ash-shawt al-awwal sabu waɗgol makko ɗum ɗo o laatoto o fuɗɗike wangandu aranuru ndu wa yasa o yaha baynal milayn hakkunde tugale ɗiɗi al akhdaraini haakoje ɗen ɗiɗi pentade ɗen vert so hewti hakkunde ɗen ɗon ɗiɗi o yaha sa'yan o hittina shadidan o tiiɗina bi mana o gunda gundande hawjunde simo wawi wa fi kharijil milayn amma non si o yalti ɗen tugale ɗiɗi yamshi mashiyan o yaha yaadu mawtadan wowundu ndu hatta yasilal marwa ha o hewta marwa fa yarqa alayha o ƴawa e hoore gonɗon kadi wa yaqulu o wola ma qala konko woluno ala safa e hoore safa nane wa yakunu bidhalika o laatoto sabu ɗum ɗo kad an ha gomɗi o timmini ashawtal awwal sagara arano haray ɗo o timmi tis fa yanzil o jippo min al marwa muttajihan ko fewtoto ila safa wa yakunu o laatora bidhalika sifa non bidhalika wa yakunu o laato bidhalika sabu waɗugol makko ɗum ɗo kadi kad baɗa gomɗi o fuɗɗike ashawta thani sagara ɗimmo yamshi o yaha fi mawdi'i mashihi e nder nokkure yaadu makko nde o arino nden nane wa yas'a o yaha fi mawdi'i sa'ihi yamshi o yaha fi mawdi'i mashihi e nder nokku yamshi o seppa fi mawdi'i mashihi e nder nokkure seppugol makko ngol wa yas'a o yaha fi mawdi'i sa'ihi e nder nokkure yahugol makko ngol wa hakada kuni o gerdata hatta yakmilu ha o timmina sabata ashwatin sagaraji jeɗɗi yabuda'uha hara ko fuɗɗure majji mina safa ko immorde safa o yaktima o timminira ɗi bil marwa
dhahaban yawgongol min safa iwa safa ila al marwata ya marwa sa'ayatun dum ko yaadu wa ruju'uhu rutagol makko ila al marwa iwta marwa ila safa ya safa sa'ayatun dum kadi ko yaadu wa istahabunu ida an yastaghla ndo sokholirta tuthur athna sa'i ender ndu yaadu bi du'a wa dhikri aw tilawati al qur'an walaysa lit tawafi latanaki wangadu dum wasai e yaadu dum du'a an makhsusan du'a herti do wadaado spécialement yontigi doro dum do si ona rabbana atina wadete don hakkunde hajarul aswad e rukunul yaman e o ashhadu la ilaha illallah wadete do da ka hawre fello safa ka hawre marwa bal kon yadu ko yoduo bima tasallahu kala ko ne wanimo min al adiyati imorde du'aji wa shurutu sihhati sa'i sartiji sellugol yaadu non anniya ko anniye ko be anniye on wona si sartiji din sella e on ande yewtano anniye on